Marwana baaba. Naam, baaba. Honno jokkuɗaa? E feewo. Ko honno jokkuɗaa? Ko honno wonɗaa waɗde? Baabe. Naam. Hiɗon anndi ko wiyetee ɓiɗɗo ko, ɗon anndi ko Allah okkata. Bien sûr, ɗon faalana lan ɓiɗɗo nii nii. Mais ko min ɓuri on faalegol ɗum. Wata on yejjitu onon kadi, Allah arkisi on. On heɓi ɓiɗɗo. Kono ɗon yejjitu de ko bajjo maa onon kadi. Ko min tun. No gasa, min kadi e bawgal Allah, mi heɓa ɓuri ɗiɗo maa tato haa nayo. Si tawi kadi o muuyana lan, mi ronka, no gasa wa hay gooto mi ronka heɓude. Ko an tun ko goonga, mi jiidi. Kono noon, an kadi heɓi wa ko mi waɗi kon awa. Ɓaasi hewtii ɗon. Gorko an ngu bete min anndike. Ko lutti kon ko Allah woni muuyaade. Jaaraama. Nene, ñande jam. A tawi men ɗo, e ko mi yeetino ma kon hanki jemma. Jooni noon ino suka ma on. Hila wi'a ko jombanɗen mo hitaande o moye yen nantu goɗɗum. Duuɓi 2 e feccere jooni hikka. E ko ɗaanagol tun jokki. Jooni waɗi duuɓi buy gila o tiggi. Kono gila o tiggi, uumaali, ottaali, hay yano reedu en nanaali. Ko honɗum ɓe jokki? Ko honɗum kan o jokki? Parce que nen Maymuna ari wullitike an ɗo. Mi haalaniima ɗum ka. Hiɗon anndi ko honɗum? So iw debbo iwii ka nder suudu mum, ari wullitike ka esiraaɓe mum, o yaaraali ka mawɓe makko ɓe. No hersini. Hersini. Ɗum no hulɓini. Ko honɗum haɗi o yiya toon ko o wondi? Hersini en. Haɗi o yiya toon si tawi o sella e gorko? Marwama. Marwana. Ene Marwana. Ko honɗum jokkuɗaa tigi tigi? He? A faala ƴettugol ɓiɗɗo ɓe o naada e yiite. Tawa no sikkude debbo jombe tan nde wonde e moodi makko, tawata moodi makko moƴƴa ka suudu o yaltata o ɗaɓɓoya moƴƴuɓe ɓen ka yaasi. Haɗi yeetoɗon o goonga, kana onon heɓi o. Non, Marwana ma décidé. Noon nene. Min woodi piiw ngootum ko wadde. Marwana ma décidé. Kono mo wawata wolirande goɗɗo doyi. Mi wolirana ma gaɗa hersini bamma. Hina min na bamma ɗa hersini, mi wolirana ma be fiyon. Kono ma ko suuɗaame. Kono ɗum ko hunde ko duwaɗe yewtande, wona ko sonkande. Hiɗa anndi. On duwa kalan sonkande ni ni. Awa wolana ko wonduɗa. Ala, Allah nde lammi wolana. Awa ko honɗum wonduɗa? Quoi? Ya quoi? Ya quoi? Min miɗo wakkila. Parce que Marwana mo yiɗa o, il va décider. Miɗo ɗaɓɓude lekkele. Donc no gasa e nder mum. Tamaw ɗo no toon nan ɓayna kafe nani. Ɗa ɗaɓɓude lekkele. Tamaw no toon. Ɓiɗɗo mawɗo nawni. A Marwana boppa. O hersini lan. O wolana on ko wonduɗon so yalta ɗo. So Marwana ma Na ɗum teppere an, teppere makko haa ka ɓeyngu makko. Mi daroto ɗo, mi wona, mi daroto ɗo haa mi yiya ko mi faala yiwde kon. Si mi yiwa ɗo ɗum ko hannde, jooni jooni o wolana on ko woni. Min ko ɗum patti yaltina ɓaawo woni ɗo haa mi tawi. Ko mi yanki fof. Mi yaltu mi annda ko jokkuɗo. Ko mi rokki fof. Babe, accire lan ni jooni onon kadi, accire lan ni. Non, c'est que tu m'as décidé. Tu m'as décidé. Wallahi tallahi. Heɗe mo o yewta, ko faala yewta ko nanta. Yo yewto ko nante. Yo yewtu ko men nanta. Kono tigi maaki depuis mi jombi waɗi duuɓi buy. Lan fala ɓiɗɗo ɓuri on. C'est ça. Non, ɓiɗɗo ma o nawni. O nawni o worna. Ko ɗum mi ari fii mum, parce que en waɗduno ko hannde e 15 heures ɗo, mi armi hen ɗo résultat golle ko gollanɗon lan kon. Problème alaa. Hanki, naam, mi waalino. Mi gernude e jemma haa waawaali marsude few, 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 few. Ko mo nii ne? Na ɗum satti so haa maayi. Mi neeɓi gollude. Mi neeɓi gollude, mi neeɓi wirdaade, mi neeɓi de to ɓurammi. Goɗɗum mi heɓa kutum, goɗɗum goo mi ronka. Golle ɗe nde mi nani ɗo waawi ɗe ɗum ɗon kan nan. E buy, mi walli ɗum ɗo ɓe dewgal, ɓe faalaaɓe jombeede, faalaaɓe jombude. Bon, ɓe tuuba mum jaɓa, ɗum ɗon fof no woodi. Mais Hakku makko no satti. Ko honɗum sattini? Na fof sottini. Ko waɗa kon tiiɗi. Mi yi'ii koy, mi yi'ii few, kono ɗum ɗon ko waɗɗo ni. Waɗɗo ni kaka. Kono o yii ko mbo waɗi ka. Mi anndaa. Kam waɗa ɗum no ko waɗɗo ni kam yi'a ko mbo waɗi. Hon garmu koy. Mi woodi, mi inni ko waɗɗo on ittata. Kono ɗum o yii waɗɗo mo moy ka haalno lan ko mbo waɗi, mi yaha mi yiida e makko o yiita. Mo waaway lan anndande ko mbo waɗi. Min na wela la moƴƴa non, ko nantanta la wo ko nene gooto ɓiyam de. Eh, patron. So be miɗo yiɗu ma few. Ñaam, ñaam no moƴƴa. A ɗaati trop, billahi. Ñaam, naam. Awa, patron. Ñaam moƴƴa. Eh, sagata nani ñaamirta. Patron. Annda ɗaati trop. Addi mi walli. Ɓay, min sagan ko ya ñaam moƴƴa, ko ɗum ɓanniran ɗo, ko accompagnegol ma. Billahi. Patron, annden mi ari wi sabe. Fiyo no? Nde balɗe mi alaa ñaamde moƴƴa, mi alaa appétit. Alaa appétit? A jooni yahay ko hôpital ni? Habu mi yaki sam nodda docteur janngo mi haalna mo si moto yahay. Ko appétit on, ko appétit on ko bi ko assez yaal ton, c'est pas mal. Yahen mi ndaara ko fiyo no alaa ñaamude. Min sago an a ñaamay de. Si yahi mi defay ɗo a chaque jour ko sabu ma ko ɓuri ko. Sago an a ñaamay. Min mbiɗo goɗɗo no yurma la moƴƴa no. A faami? Eyo. Patron, o nanan lan e nenam. Eh? O nanan lan e nenam. Soɓe? Soɓe patron. O nanan lan e nenam moƴƴa no. C'est bien. Jarama moƴƴa no. Jooni, nodda e docteur janngo. Yahi. Na, wala. Kono ñaam seeɗa. Yaari soɓe, e balɗe o fof nana ñaamude ko ni. Koy pay koy laba koy fof ñaamata mo. Wander. Awa. Piiji ma ko Fuuta. Ok, mais acce hakkeedi. Nani? Anndi na hokkuma, ça fait no mi yirma na hokkuma respect taw. A faami? Daari la ko koyɗe, fuɗɗa ko koyɗe han ko hoore. Dara Miss, Miss America la. Allah. Miss America ma? Faami. Debbo mi jiiɓa. La jiiɓa ko ɗum hannde mi yalti ko suudu, parce que hay mi hewti, hay, la yalti ko suudu, hay mi hewta ko fokkiti ɗon yaade, sifa ma no darnde lan ko laawol. Ɗan jiiɓa mone hannde. Ɗum ɓe na debbo no jiiɓa mone. Mi nani ɗum, hari min nani kono hannde ɓurtila hinanaade hannde kadi. Mais ko halla ɗo kon fof? Ko ɗi wonɗa haalande ɗum ɗo fof? Tu connais qui suis-je? Anndi noon sinano sabu Allah. Mi darata ko hay sifa ma. Darata ko hay sifa ma. Faami. Kono min mi wayi. Sabi comprendre. Ko ɓaala hokkuma respect. Ko ɓaa mi yiɗama donkinde. Sina sifa ma, mi sifa ma, min e daranta lan e laawi. Min ñan, wallahi lan hes, mi yersima. Sinano ko goɗɗo noon, si mi bantinoke mo hannde, yo darnata lan sifa. O le ɗo e yad haalangol lan. A sensata ero. Eh, Mariam. Eh, wala kilo kiyanda. Na ko waɗi? Eh, sa ɓen tan si bantike ma de. Ko sa daranta jiwo sifa hammaya. Mo ko ba yennata kono a waɗani yennama. A waɗani yennama. An ko yaɗa wonti kusol ma. A waɗi tun, a waɗi tun. Kono faɗo yimmi waɗi. Ala fus ko maapi ma o nder ɗo. Hay sino woodi ko maapilla, ɓay mi wawata yaltude ɗo, mi yaha tun, mi yaha tun. Ko ya waalo, dara télé. Nena Sato. Hila wiide, hannde, hannde ko maapimma, ko fii suka ma on. Mi waaloto hannde mi ɗaanotaako. Hay mi ñaami rewataano. Hiɗa anndi ko bajjo marɗe. On bajjo kan no mari problème. On si no mari problème, a mara problème. Min lam mari koye problème kono ko seeɗa. Ko ono ƴetti o waɗi yenina. Mi haalanno hay ono yo on jom. Ndaare so mi heɓite goɗɗo goo wara na o tun ɓay o nananta lan ni. O nananta on ono. Ko waɗɗo ngo suuɗi ñawnaare makko nde ko min waɗi. Hay ono si ɗo faano jombude heɓi ton ara no jombino. Kanko o faalaka ɓiɗɗo. So faano ara no wolani non ko wondi. Ton son jam fii makko fii Allah. Nena Sato. Nena Sato. Aɗa ko mi faala. Naam. Ko foti e foti ko laaɓal. Unooɓe ɗiɗo si suuɗondiri leynaaki, ko unete ko laaɓata mukko. Ɗum ɗon pellet en fof ɗen anndi ɗum Alajji. Ko unete ko laaɓata mukko. Eh, mi wawata ko waɗde goɗɗo e ɓaawo mum. Awa accu faamondire. Ina heɗi yo. On ko woni ɗon hannde, himo wondi e maakunde. O suuɗi en haa en anndi fii mum. Ko annduɗen ɗon fii mum, ko en fanku. Wonen ɗon, mo kala wona ka mum fanka. Hi? Ko onon ngoni mawɗo jooma galle ɗe. Ko onon mawɗo galle hannde. Kala ko wi'uɗon ko ɓaawo ɗum ɗon min ñiwtirta. Kono noon min mi watan. Hay de golle fof mi faalta on haalande miɗo faala yewde ka makko. Mi yaha mi wona seeɗa mi annda honno ɓe woni. Mi faalta wala ko ɓay goɗɗo susta on wolande goɗɗum haray ñaande nden ari. Min miɗo yewtiri ɓaawo mum kono faalɗo e mi waɗa. Alajji, ko ɗum waɗi? So bannde on ɗon mari problème, oɗon anndi goɗɗo sino mari tension o sokotaako. Mi wona soka e ɓernde mon, ko ɗum waɗi? Ka ko ɗum kadi? Ya. Ƴetta valise on to suko ngon. Waɗa conti ma ɗon yero yontere ma lewru. Yaha wona takko maɓɓe. Annda ko honɗum ɓe wondi e mum. Faama ko honɗum woni feƴƴude ka nder galle ton. Lewru ma yontere. Ko ɗum mi faala yawa. Si tawi de ko min jombu ma, ko ɗum mi faala ya waɗu. Waawa la wallitaade no ɗum ɗo iwira e boobo am. Minani, mi yeddataa, kono mi waawataa wonde nokku goo lewru hiɗon ka suudu. Problème alaa. Yaw ndaara. Tawi ko faalɗaa wonde wona ɗon. Ko ɗum waɗi? Hiɗa jinde ɗa waɗa ɗo va-et-vient, ko ɗum waɗi? A wonanta lan? Fala ɓeydugol conci. Waɗi an ɗen anni. En ɗon waɗde sorti. Buuɗi alaa, buuɗi an ɗi ɗan. Mi faala réellement ko wallan. Ka walla réellement Madame Ba. Ewa, seeɗa. An noon si tawi ɗa galeri, an a waata lan haalande ɗum fof. Hii ko ɗum mi haalan ma ɗo peñande yarɗa ɗum. Ko mi innuma, yo wawa sikka ma wonata. Kasi ɗo mon joni faɗɗa goɗɗum a wonanta ɗum. Hii? Min nima yo wani wasirka ma, kala man ni ko ma goɗɗa ya wonan. Ko ɗum accata ha ko en soɗa pandi si wonana. Mi aranima kala man ni ko ma goɗɗa, ma ko tu wonana lan, taccu ha sonjuɗa. Kala man ni ko ma goɗɗa, mi yetike ma ya wonana. O wara a cari ha sonjuɗa. Hii? Ama tawa ɗum sifa ɗum na. Min si ko mbuuɗi faɗɗa, so mo faɗɗa a wonan non. Mais ta accu wa tan. A nani? Merci quoi. Ñande balle nga waɗani lam, jonni lam, ko andu alana ma. Sam jeune lam ko. Sara, kono yesanta. Aw, ka yesa. Ko faɗɗa ko lando na, a faami? Ko min ko tan. Mbiro ko nene an ni. Oy nene, sana ala ton? Jam tun ala ga. Ay, ɓe nguran. Jam tun. Awa. Fay ɓe. Ki ɓe jam. Nde weltani yon ɗo moƴƴa non. Awa. Sabu na, mo wernanima ɓiɗɗo ma. Haray ala ko. Haray ala ko anale ma nani. E, Madame Ba, ko nene an ni. Nala to. Jam tun ala ga. Jam tun ɗon e jam. Jam tun. Modibo. Iɓe e jam. Yo, wene, nala to? Jam tun. Awa. Ɗum pay ko mon neeɓi ɗo, kono ka hannde ɗo mi raari mo wasere ni. Eh, awa. Min o mbiro ko mi arta ɗo ko. Madame Ba yetaaki lan ɗo mo bonnude mo ga ko tigi. Min kalle mo wonano inde moƴƴo to moƴƴano. Awa. Oɗon danki mo. Tigi tigi o, no ƴettiri mo ɓiɗɗo mo. Ene, ko to Marwana woni? Iɓe yalta. Kone ka suudu ñaamon ka? Woni, gane, ko yaasi ka. Kala ko wonani on, ɗum ɗo mi yaade. Ko wona gonɗi? Wallahi, kala ko wonani on. Nene, kala ko haalani on ko fenaande, nani? Min ko haalani ko fenowo, inon ɗo mi haalani on. Mi haalani on ɗum ɓe yewɗon ɓaawo, kono mi haalani on kala ko woni ko fenaande. Honɗum waɗi? Honɗum waɗi? piye, ka o yenne. Ko jooni a wujjo. O waɗi lan ko ɓuri pikkal. O waɗi lan ko ɓuri pikkal. Accu, accu ko mi accu. Kono accu. Nene ko o jiiɓi lan. Nene, ono waɗee ɗo e annden ko ɓee ɗo ardi e mum. Fii Alla innaaɗo. Waɗee ɗo. E Marwan. Ko ɗum waɗi? Ko o jiiɓi lan. Ko ɗum o waɗu ma? Si maya kono yiide e gorko. E bukkalaare. Ko yo bukkalaare ka woni wolan. Habine e jooni immi, immi. Immi ɗo waɗe. Immi ɓay Allah waɗi hannde o yiɗi ɗo immi. Waɗe ɗo e faamude. Ko ɗum waɗuɗa o? Ko ɗum waɗɗa o? Wata mi addu jooni Allah e balɗe ma. Ko ɗum waɗɗa o? Min yo taw jento mo ɗo jentade ko olta ko mi anndi on ko felo depuis ɗo mi ar ko mi ar. Ko ɗum waɗi patron, patron, ko ɗum waɗi? Yewte men ko waɗi, yewte men ko laaɓi, fiyande. Marwan dama ɓiɗɗo. Ɓiɗɗo mi nanaani. Nene, ko beŋan ni. Ko beŋan ni. Ko beŋan ni, bobo an. Duuɓi jelu? Duuɓi jelu? Yo inna baabe ngal no yalti aventure. Yo inna baabe ngal no yalti da, e baaba, e nene. Duuɓi jelu? Duuɓi jelu? E nene, ndaar ko defuɗon lan. Ndaare ko defuɗon lan, nene. Ndaare, ndaare. Ndaare. E, Marwan. Caka ina buuɓoni e ɗum ɗo. Honno mi watta hannde? Ko adduno, ko mi adduno hannde yumman ɗo. Ko haalangol ɗon hali. Ko satte e jam.